jam gena waali fini wete men ñande mawbaare nogas jeetati seeto ujunde nogas jeegom ina hawre sappo saftoraan ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo hello goo hurum renete ɗemgal jangete mawninire pinal e ñeeñal hurum koko hormate e geɗe kewɗe ene heen inde e jettode ɗe ɗemgal wowlata e mbaadi pinal e ñeeñal ɗemgal wowli inde guuro andinimi ko yiɗande ɓiɗɗo o gurdam wiya Yahya e arab ɗemgal wowli inde jaga yette andinimi ponmi yettede ko ba ɗemgal wowli bari andinimi ɓarninoɗen ko hakkunde tule ceene oole e nayi ooli nde gene wanno mamam Seku Amadou Bari gorko boɗejo belnoɗo yiide hen gotel e leƴƴi ɗi o hoddi ɓeydanimi hen Sangare woni mobbo ceerno boɗejo ko hono nonne kay ɗemgal fulfulde wowliri sokkata ñebbe ƴaro jaɓe kanŋe e siidijo Sidibé wayli saabi ŋakkere alkulal ɓa e mbindin ɗemgal arab e tubak laaminoɗo leyɗe men watta Sidibé jokkiri noon seeɗa seeɗa ha hen yoga e ɓen jaga yettenaɓe mbatta jakite hono noon kadi Sangare ñamti Bari Sidibé ñamti Sow mbele ɗeɗo jettoje ene keddi wonde hurum gowlaali ko ɗi gonno ko jaabowol ene ara e hello ɗiɗi kuɗol Mamadou Amadou Bama Kucala e dande Ba Saydou Alsamma Mulli Fulɓe duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñalle ne nder hen